Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men hande. Ena wayno ɗum ɗo jangano rafto adoto ha gasa fayen e windande. Ɗum ɗo ko baa woni ɗo, on jangina ɗum. So wayini ko baa, to lesto mbiya baa agayni. ɗo henne ko bi, ɗo ko bii gasi. ɗo ko be, ɗo ko bee gasi. ɗo bo, ɗo boo, ɗo bu, ɗo buu. Wadde ɗo henne masɗe ɗe keedi ko yeeso. Hande noon eɗen bencita, hande eɗen bencita. Ay hande ko a o adoto arde hande. Ay a o adi arde, gadda baa o. Ay no mbiyata ab, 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 ab. Ay ab mbiyatamo ab. Ɗo henne i adoto arde ha gasa, gaddoya baa o, mbiya ib, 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 ib. Ay ɗo addu e o ha ngayna, mbiya e, e. Ƴetta baa o gaddoyamo, mbiya eb, eb, eb. So timmi kadi jaha kadi gaddoya kadi gadda kadi o ha ngayna. O ha ngayna, gadda baa o ɗakka sara makko, mbiya ob, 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 ob. Kadi ɓenna kadi jaha ɗone ngara ɗo, ƴetta o ha ngayna, nde puɗɗo addude baa o, mbiya ob, ob. Ay ɗo fooɗani. Jippoɗa noon ngara pooɗa, mbiya a b. Ay a b. Kadi ngara ɗo kadi mbiya ay i ha ngayna, o a fooɗi ib. Ay ib. Ɓenna kadi ngara e oɗo, mbiya agasi a fooɗi eb. Ay eb, eb, eb. Ɓenna kadi ngara ɗo. Ay ɗo ƴetta oɗo, mbiya ay o ara fooɗa o ha ngayna, mbiya o. Ngaɗa boho, mbiya ob, ob. Kadi ngara kadi ngarana u, mbiya u. Gadda baa o, ub. Gasi. Ɗo woni joni ko masɗe ɗe gadi arde ala kulal ngal. Mo nanguɗo noon ko masɗe ɗe, ɗo ko masɗe ɗe keedi yeeso, ɗo ko masɗe ɗe keedi caggal. On jii ɗum de ha mbawon ɗum serndude, ha mbawon ɗum serndude. Ɗo ko ba, ɗo ko baa, ɗo ko ab, ɗo ko ab. On jiide ɗo ko bi, ɗo ko bii, ɗo ko ib, ɗo ko ib. Ay ɗo ko be, ɗo ko bee. Ay ɗo ko eb, ɗo ko eb. Ayide ɗo ko bo, ɗo ko boo. Ay ɗo ko ob, ay ɗo ko ob. Ay ɗo ko bu, ay ɗo mbiya buu. Ay ɗo mbiya ub, ɗo mbiya ub. Kaɗon ɗo joni jihen gaddoyen ekko men, mbaɗen daniyen ngal ɗo alluwa kadi jangonɗon. Joni noon ko baa o tan jangano, ko baa o tan jangano ɗo heedi yeeso ɗo. Ɗo a jangina ko baa woni ɗo. Ɗo ko baa, ɗo ko bi mbinoɗa, ɗo ko bii. Ɗo ko be mbinoɗa, ɗo ko bee. Ɗo ko bo mbinoɗa, ɗo ko boo.
ɗo ko bu mbinoɗa, ɗo ko buu, ɗo ko ba mawɗo, ba ɗo ko kamɓe nandi so mosoyama. Joni jokka windanama hande mbaɗa ni henna. Ayi ɗo joni ko a o ardoto arda ha gasa, ay a daro no mbiyata, ay a gadda boho mbiya ab, ab, ab. Ɗo noon gadda i o ha gayna mbiya ib, ib, ib. Ɗo gadda e o ha gayna ay gadda bawo wona eb, eb, eb. Ɗo gadda o ay mbiya ob, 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 ob. Ɗo gadda u ha gayna ay mbiya ub, ub, ay ub, ub. Gasi ay ɓi joyi sara fooɗa gadda ɗiɗi ha gayna ni, gadda ɗiɗi ha gayna awo ɗiɗi ha gayna ɓe gaddoya hakkunde masdega ngal. Wadde ko ngal ɗo gadda masde mbiya ab, ab, ab. Ɗo kadi mbiya inani a fooɗi ha gayni gadda alkulal ngal no mbiyata ib, ib, ib. Ɗole gaɗa e o ha gayna ko waɗo e o, ko waɗo e o nani ha gayna gadda alkulal masdega ngal mbiyamo eb, eb. Ɗo henna gadda ha gayna o ɗiɗi ɗi pooɗa mbiya o, a fooɗi gadda ɗum ɗo yeeso makko mbiya ob, ob. Ɗone mbaɗani ha gayna mbaɗa u o ha gayna darna pooɗa ha gayna uu, gadda mbiya ub, ub. Timmi. Joni noon jangen mbaɗen dani henna. Ay ɗo ko wayni fof tan andu a jangi ab a gayni. ɗo ko jangete ab a gayni, ab a gayni. Ko jangete ib ko ɗo haaɗi hankadi a gayni ib, ɗo ib haaɗi, ib, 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 ib a gayni. Ɗo ko jangete ib, ib a gayni ib. Ɗo ko jangete eb, eb e pular fof ɗo haaɗi eb, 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 eb. Ko jangete eb ko fooɗi ko ani ko ɗo haaɗi a gayni nani eb. Ɗo ko jangete ob, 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 ob ɗo haaɗi. Ko jangete ob, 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 ob ɗo haaɗi. Ko jangete ub, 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 ub ɗo haaɗi. Ko jangete ub, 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 ub ɗo haaɗi. Hankadi ɗo joni ko masɗe ɗe gadi arde bawo. To jangon ɗon ko bawo adi arde masɗe ɗe gari. Ɗo ko wencita an paami ɗon ɗo fof ma jangoye, kono hande ɗum ɗo joni woni haaju men tan ko jangude no masirte mbason heñade. Masɗe ɗe so gasi tan on saaha ndendinen ko weela. Ko so mbiɗon jiiɓodira ko wiyete laaɓde masɗe ɗo fof jiiɓodira on gandata jangue tan ɗo kalnumen ɗo kalon ɗon mbason ɗum yawde, kadi mbason ɗum yowde jangon ɗigga ha joni tan ko oɗo tan ba janguɗa ha joni ɗo kaɗɗa taw ay ba mawɗo e ba tokoso ɗum tan janguɗa taw kamɓe fof nandi so masama. A faami masɗe ɗe fof so ndendi ɓurani 5. Ɗo woni tokosal ngal a gayni ba ko jangete ni foti, ko jangete ba mawɗo ko ni foti.
mbasa jibde haqqille ma o baa gasi ko baa woni e maseede a masalnamamo ɗo laaɓi ɗe keedi yeeso hande a jannginama ɗo masde ɗe keedi caggal kadi jehen noon ñande wonde ɗo masde ɗe lambata hakkude sa wawi gotal ngal garoɗe weeɓatama kono ma gadal ngal weeɓa taw gaynagal paamangal garoɗe ɗe ɓuura webde e ma ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañirɗon janggon ɗigga alluwa mo nanɗon ƴeewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko omo holla on omo walla on ha jiyon laawol on dañani mono saggito on nodde 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara tagga sagere ma saggani jinmi yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen ala gonduɗi ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañirɗon janggon ɗigga mbason yawde ko jangete ko codol sa wawi ɗum ɗo a wawi ko heewi a tinani kono mo anda noon anda an mo anda o ete andude koko heewi jommuɗa ba ab ib eb ob ub ab eb ob e tan ala ko janngoy ndaara a janngat aɗa ndaara ɗum ɗo woni ab ɗum ɗo woni ib ɗum ɗo woni eb ɗum ɗo woni ob ɗum ɗo ɗum somi fooɗa ni bindiranmi ab ib eb ob ub ba janngumi mi anda ko baangol mbasdi ni woni jangde yette kuɗi mon e carneji mbañirɗon janggon ɗigga tan jinmi ɗigga tan jinmi yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen ala ko gonjil ko musidɓe mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam